بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray, musidɓe julɓe tedduɓe, ɓaawo yettude Allah subhanahu wa ta'ala on, kanko ɓuri handude ko yetta kon, juula e ɓurnaaɗo tageefo ngon sallallahu alayhi wa sallam, on ɗon tawata sa juuli e makko, Allah juulay e ma, malaykaaɓe ngay juula e ma. Ko ɓuri moƴƴude ko juula e muɗum fof, ko juulugo e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Kanko e ɓeynguure makko nden fof, e sahaabaaɓe makko, e kala wonɗo e laawol ɓee ɗoo, yo Allah waɗu en e maɓɓe. Hannde kadi en weltanike Allah subhanahu wa ta'ala, hannde woni balɗe 8 e lewru suumaye, tawata hiɗen wondi e cellal, ɗen wondi e balɗe, alhamdulillah, ɗen hoorde, yo Allah taw hara ko en hooruɓe, na en ñallirɓe. Hannde kadi en fotti ka juulirde meɗen ɗo, Masjidu Bilal, e nder Bruxelles, fii alluwal meɗen suumaye woowungal ngal fof, e nder ndu lewru suumaye, yo Allah on tabintinan en ɗum ɗo kadi. Haray ko mi anndintinta en tun, ko en weltano Allah moƴƴa moƴƴa non, o neema mo wonɗen e muɗum ɗo. So on ƴetti e nder Belgique ɗo fof, maa ɗum ina waawi wiide e nder Europe on fof, haray ko enen Allah neeminiri kun ɗo jongande ma ñande 1 suumaye, haa ñande inna 30, alluwal suumaye alaa e woopude e nder leyɗe Europe. Ɗum ko neema moolanooɗo. Kono a anndi ko neema o ñande yaltuɗaa ɗo, yahuɗaa e leyɗeele goo. Woɓɓe ko hiɓe jiɓi si tawi hara ɓe heɓay ɗum ɗo, hay si tawi ko ñande wootere e nder lewru, maa e nde wootere e nder hitaande. Kono enen ɗo ɓay hi woowaama jooni, alhamdulillah, hitta e meɗen. Kono wallahi summa wallahi, ko moƴƴere moolanaande ni, i tawata ñande bee hino woodi ka yahata heɗitoɗaa fii diina maa kan. Ko imma a anndi, maa a annditi, maa a heɓi baraaji, maa a heɓi ɗi tati non. Kono zalika fadlullah. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe yewti fii nde jonde. Ɓe inni nde jonde ko nde wiyetee weendu jeyandu e weenduuji aljanna. Ɓe maaki, "Iza marartum bi riyadil janna farta'u." So on feƴƴiri e beeli jeyaaɗi e beeli aljanna, wo yaree haa ɗonɗito. Ɓe lanndaa ko honɗi woni ɗin, ɓe maaki ko majalisu zikr. Ko jondeeji ka fii Allah wowletee. En wowlataa ɗo haa sonken, naa fii politique, sakko hara oɗo no yiɗi oɗo, oɗo yiɗaa oɗo. Ko yewten ɗo ko qaala ta'ala e qaala rasul. Si tawi non Allah no neeminir ma a tawete ɗum ɗo, foti ko weekend, foti hinaa weekend, arɗa a ara kadi hino laataade, haray ko yo weltano Allah, juulen e ɓurnaaɗo on, du'anoɗen mawɓe meɗen ɓen, wakkilanoɗen kadi du'anagol adinooɓe en sincande ɗum ɗo haa ka hewti ɗo, wonande enen sakkitiiɓe ɓen. Kono ko neema moolanaaɗo, tawata Allah no neeminiri leydi Belgique ɗo, précisément Bruxelles ɗo kadi. Tori Allah yo Allah duumin neema o. Haray no ɓe holliri non, Cheikh Julde Amir, naibu Amir on, na min du'ano waɗde yewtere nden, ko Oustaz Mouhamadou Saliou Soynde. Kono hiɗen anndi hiɓe heɓi faatunde, esiraaɓe maɓɓe hiɓe faati, hiɓe seeni ka meɗen, toro Allah yo Allah fewnu e yaafooɓe. Haray mawdu ko yewtetenoo kon ko abwabul khayri, ko dambuɗe moƴƴereeji ɗin fii Ramadan. Ko waɗetee nder lewru suumaye. Ko yewtere tawata na haanunde juutude, en juutintaande kadi. Moƴƴereeji ko wattee nder lewru suumaye, ɗum kontotaako. En yewtay toɓɓe 10 pet, inchallahu, daroɗe waɗo ɗon ɓay na fii lanne. Toɓɓere arannere nden ko mi anndintinta ko tottugol farilla, juulugol waqtu farilla ka nder lewru suumaye, hara ka juulirde, hara kadi ko julde jama ɓaawo imam. Sa heɓi waqtu farilla gooto, julde jama ka jaami'u, sifa o mo juuluɗen ɗo jooni alansara. Anndi ko non Allah windanay ma, wasi a juuli alansaraaji 70 hara na e nder lewru suumaye. Ko ɗum woni abwabul khayr, dambugal moƴƴere moolanaande. O mo heɓuɗaa ɗo pet. Jooni non ndaaree onon ɓe Allah neeminiri. Hara woɓɓe hino e chômage, ma woɓɓe no jogii ballal, ma ɗum woɓɓe no ƴetti congé. Waqtuuji ɗin jowi non, fana, alansara, futuro, geeƴe, subaka, ɗi fof wa heɓay ɗi julde jama ka jaami'u ɓaawo imam. Hara ko ɗum ɗo tun Allah neeminiri ma e nder lewru ndun fow, haray anndi moƴƴere mun no fotta, wo ko Allah. Waqtu gooto 70. Jooni non 70 e nder laabi jowi. Ko ɗum heɓuɗaa ɗo. Woni go'o. Ɗiɗaɓun ɗum, woɓɓe seenino law ruƴƴi ɓaawo noddineede. Sa ruƴƴi darɗe ɗiɗi ɗe naafuɗaa e nder lewru suumaye, Allah windante baraaji wasa totti farilla. Juuluɗo farilla, hara na e nder lewru suumaye, e an waɗuɗo naafilo darɗe ɗiɗi e nder lewru suumaye, wo haray ɗon fota baraaji. Jooni non woɓɓe arno law ruƴƴi, tahiyyatul masjid on habbiti. Ɓaawo ɗum non kadi ɓe juuli darɗe ɗiɗi ma darɗe nayi ado alansara on. Tawi weddito e ɗen. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no du'ani ɓen yimɓe ruƴƴayɓe darɗe nayi ado ɓe juulude alansara. Ɓe maaki honɗum? Wo rahimallahu. Nane dey, ko mo annduɗen on du'a mum ruttataake. Ɓe maaki ɓe torike Allah yo Allahu on yurme. Ɓe daraaki ɗo tun. Ay nayi sahaaba ɓe landiti hombo? Wo man salla arba'an qabla al asri. Kala naafuɗo darɗe nayi ko adi o juulude alansara. Ɓe torike Allah yo Allah yurme mo. Jooni non ara law ndaara tun hewtiɗo. Nde no noddine hara ko e tawnde ma noddin. Gayne tun hannde kadi etoɗa naafaaɗe nayi hara juutinaari. Qul huwallahu hino ɗon, wal asri hino ɗon, inna atayna hino ɗon, li ilafi Quraysh hino ɗon, raɓɓinɗinoɗaa ɗe, fii no heɓira nayiije ɗen. Nelaaɗo toriki Allah wo yo Allahu yurme ma. Simple. Ko wallahi sa calculi ƴettataama 5 minutes. Jogande ma ka noddina, haa ka darnete ɗon, ko minti 10 acca hakkundeeji muɗum. Profita 5 minutes on hara heɓi darɗe ɗen nayi. Ɗe o 5 minutes luttuɗe ɗa ɓanta juuɗe ma ɗen toroɗa Allah. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki wo du'a ruttataake hakkunde noddinaandu ɗum e darnaandu ɗum. Hiɗa haa mari haajuuji, hiɗa mari bakkatu, hiɗa jogii anndeeji ka ɓeynguure, hiɗa faalana mawɓe ma ɓen du'a, wuuruɓe e faatiiɓe, hiɗa faala jawdi, hiɗa faala ganndal, hiɗa huli goɗɗum. Alaa problèmeji mo mara problème. Fewta ɗon Allah, wo du'a on o ruttataake. Allah mi torike ma okkan, Allah mi torike ma dandan, dandanan, reenan, aynan, yaafolan, hiwan, hiwanan. Du'a ma on haray o ƴettaama. Ɗo woni tati. Nayaɓun ɗum e moƴƴereeji ɗin, al ijtihadu fi qira'ati al Qur'an. Tinnagol wakkilo, jannga al Qur'ana bus, hara no selli e nder lewru suumaye. Sa janngi alifu gooto, hara na e nder lewru suumaye, hiɗa mari baraaji 10. Sa janngi alifu gooto e nder lewru suumaye, ɗa mari baraaji 70. Jooni non sa heɓi ɗiɗi. Baraaji hon gootun kama bayna samai wal ard. Moƴƴere hon gootun no fota hakkunde leydi ndin e kammu ngon. Kono ɗi ɗuuɗiri wo woɗɗitorɗa e naatugol yiite. No baraaji ma ɗi ɗuuɗiri wo woni ko woɗɗitorɗa. Jooni non ɓe inni baraaji huntingol neɗɗo hooruɗo. Nane yewtere nden na ñammingol neɗɗo hooruɗo, ko huntingol mo. Si mi udditi jooni kun bidon hun ɗo, mi wooɓi ɗo wooɓande wootere, haray mi taƴi. Ko ɗum ɗo woni ko faandaaka hadis. Na dey be ñammingol on tigi ñaama haa paadaranno. Na ɗum ɗon faanda. Hiɗa waawi e nder lewru suumaye wooturu, nde ndu lanna, hara a winndanaama baraaji hooruɗo suumayeeji 100, maa 200, maa 300, maa suumayeeje 1000 e nder lewru wooturu. En faami ko honno ardata? Ni ni koye njel woni ka jaami'u ɗo. Adda ɗo pake tamaro, etoɗa haa ɓee ɗo fuu, mo bee taƴirana ma tamaroore wootere pet. Kanko on o winndante baraaji, winndaneɗa baraaji, a hoori ñallal goo kadi. Si ko ɓe 10, tawti ko hoorɗa kon, a heɓi balɗe 11 hooraade baraaji muɗum. Sa heɓi non ɓe 100, a heɓi honno ko hoora balɗe 100, ko non non yarata. Si tawi non ko jogiiɗo ɓeynguure, hiɗa jogii sonnaajo, maa ɓe ɗiɗo, maa ɓe tato, hiɗa jogii ɓiɓɓe njeego, njeɗɗo, njeetato. Ɓen no fof hino huntaade e ko maa kon, anndu ɓen no fof ɗa maraaji mo, ɗa mari baraaji mo bee muɗum. Si tawi non jooni a etike inna hoɗo amen ngon fof, musidal amen ngal fap, mi huntinay ɓe ɓay Allah no o korila. Yeru ko ɓe fotata kon, no ɓe fotata non, ko yeru ɗen suumayeeje woni ko heɓuɗa. A annda suumayee aroowo si tawete. Tawɗo ma ɗo on gollan mo. Wata ƴettu mbuuɗi wallinaaka kontu ma maraaɗi ton hino dambuɗe moƴƴereeji ɗin no udditi. Nokkeeli gon ton wallahi sa ƴetti ɗo 100 euro. Hara sendiri ɗi no labe a naɓani ɓeynguureeji gon ton. Ɗum waaway ɓe yonude ko ɓe huntora ɓe huurira lewru suumayee ndun haa ndu lanna. Hakke ko tawata tampereeji goo no woodi e musiddaaji goo ka fulawaaji meɗen, tentini menen baŋŋe ka men woniri ton. Hara ko 100 euro woni ko ittuɗaa. Ɗum ɗon a heɓi moƴƴereeji ko tawata sa huntin. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki kala huntinɗo hooruɗo, himo mari baraaji on ko hoori ɗon kon, hara on ɗuytantaake, an kadi a ɗuytantaake, o yoɓa mo bee mon heɓa. Hara sabu 100 euro ko gootun ɗo. Ɗa waawi yalde ɗo, yaha Aldi ɗo, ma Lidl, ma Colruyt ɗo, ka supermarché ji ɗo, ñaama ɓuri ɗin. Ma yaha ɗo jooni, otol ma gara ɗo nokku, ara ɓe rondike ngal ɓe naɓi, dépense o ya ɓuri ɗum. Ma ɓe windana ma ɗo amende, yoɓa ɗum hara ɗa ciiɓito, na baraaji woni, na mboɗi woni ko daɗi. Amma no ɗa naɓani ɗa musidal ngal bolonɗa on 100 euro gooto. Wallahi no gasa an ko hooruɗa kon hara hay ɗum timma. Hara ko korka ma kan hara hay Allah jaɓaani. Kono ɓen ɓe ñamminɗa hoori, kamɓe ko ɓe hoori kon Allah jaɓanii ɓe. O yoɓinoyama ɗum ɗon. Goɗɗo ko naɓata mo aljanna ko naa ka o habbori ɗon. Ko meƴƴoyta mo yiite jahannama kadi ko huunde nde o yawiti nden. Ko ɗum mawɓe men ɓen maakata, ko pitahun ko yawitiɗaa kun ɓokko haɓɓay ko makko, ko ɗon woni ko yaltata. Ta yawito sadaka hun dey. Hiɗa waawi yaltude ɗo jooni yaha ka yaasi ɗo. O yiyay wonde o capaajo ɗo, marocainjo, égyptienjo ɗo, o adday ɗo sandwich je ɗo, ka fewndo huntagol. O ina ɗo jooni, goɗɗo ƴetta ɗon taƴiri ngal ɗon, o anndaa ko o heɓi baraaji neɗɗo huttiɗo hoorno. Miɗo maanditi Saudi, ado 2000 naatude, l'an 2000 on naatude. On yiyayno aaden marɗo, mo nodda men menen étudiantɓe ɓen. O inna mi faala yo en waɗu contrat. Naa ko goɗɗo filtani lan ko feƴƴi e hoore am. Si min iwino to, min yehi to, o inna yo en waɗu contrat. O inna contrat on ko honno? En haalda e fotte, en jogande ma ñande 1 suumaye. Haa ñande 30 suumaye kaka an ɗo huntotoɗaa. Mi huntinte ɗo, sa gayni kadi mi yooɓinama kadi ko sullotoɗaa kon. Si lewru ndun maayi kadi a respecti ko haalduɗen kon, mi jonnete kadi o montant ɗo kadi. Hara ko ɗum ɗo woni haaldoto. Haaldon ɗum ɗon, ara huntoɗaa, ñaama ñaametee mo faalɗaa. Sa fokkiti o yooɓinama, si lewru ndun maayi kadi o ƴetta buuɗi kadi o jonnama ko haaldunoɗon kon. Onon ɗiɗo ko mo ɓuri gañaade? Ko kanko. A hoori balɗe 30, o winndanaama wano waɗen tawti ko o hoori kon. So o heɓii ɗon non étudiantɓe nayo, njowo, njeego, njeɗɗo, njeetato, ɓe 10. Hara ɓee ɗoo fof kanko woni sabu ɓe hunti haa lewru ndun maayi. Jooni non enen kadi ɗoo ko mi inni kon ka fuɗɗoode ko huntingol, naa dey ñammingol haa paadaranno. An kadi a waaway waɗde ɗum, wallahi a waaway waɗde ɗum. Net ka fulawa nder, na ayni wona wa ɗo, ɗo jama on no haari ñaameteeji no bona ɗo. Kono calculi kawtal ngal, ɓe kawtuɗaa ɓe mawɓe ma ɓe loosidi ɓen ka fulawa, ma Konakiri tigi. Goɗɗo e men no woni ɗo capable innugol nde juulirde wonde kawtal ngal ka quartier on amen ɗo, mi huntinay ɗon haa lewru ndun maaya. Wallahi ko a capable. Si ko coggu mboyri pet heɓata, ta ndin ɗon manko. On yiyay goɗɗo ka meɗen hara ko himo prépare taƴirgol ngol hara ko yehi glace mum gooto. Jooni non an sa heɓani on ɗon paani hum mboyri. A wattani mo ɗon jooni yaawuru mum. Ma heɓani mo ɗon tamaroore. O huntike. O weltoto. Ko ko yiyoton ni embouteillage ji ɗin no waɗa Madina jooni si tawi yehi haa alansara salminaama. Mo meeno dogude hewtude ko ɓay ko ñaame alaa nder Madina. Si tawi no ɗe juulirɗe wonɗe fof Madina marché ka meɗen ɗon, ka bee ka yahuɗa wo a ñaamay ɗon haa haara. Ko mo doganta fii hoytogol ton. Inna bon lewru ndun fap, min kadi mi suuɗi, mi sartike ɗo, kala arɗo ɗo heɓay mboyri. No gasa hitaande aroore nden goɗɗo wallito ma, inna bon min kadi mi ƴetti fii toori on. Goɗɗo kadi ara wallito ma, min kadi mi ƴetti fii futti on. No gasa goɗɗo ara inna min kadi mi ƴetti fii gosi on. Hannde kadi ɓen ɗon fof kala baraaji ko ɓe heɓi, an a heɓay, ɓay ko an woni ko fuɗɗi. Aynata jooni a ƴetta ñaameteeji 10. Kono musiɓɓe eɗen ɗo fap, wallahi sen calculi, en waaway huntinde mboyri haa suumayee on lanna. Ka meɗen famiiji buy no ton, ñande ɓe waɗi mboyri huntorde wo, nde ñande haray gosi alaa. Ñande gosi waɗaa wo, haray mboyri alaa. Ñande toori waɗaa wo, haray futti alaa. E nder ɗii ɗoo nayi, ko gootum pet waɗetee ñande bee ñande e nder ɓeynguure. Enen ɗoo non ndaaree ɗoo, wallahi, sen mbanni ɗoo huntagol. A, min mi faalaaka mboyri on, ko ɗum ɗoo, min ko ɗum ɗoo. A suɓay won ñaametee mo faalaɗaa. Jooni non ɓay ko enen ɓuri faaleede moƴƴere nden. Kamɓe kadi en heɓii ka heɓetee moƴƴere nden, yo on tigi ƴettu naɓa ɗon. Ɗa waawi organisde ka fula findina. Jooni en yii gaan, on yi'ataa ɗoo juulirde nde huntinta. Enen kadi ɓay en heɓi, yaw huntinoyaa ton. Ta on tigi hulu, to ko fulawa ni ɓe ñaamataa goɗɗo. Ɓe ñaami goɗɗo o si ɓe heɓaali ko ɓe ñaama. Si ɓe heɓi ko ɓe ñaama, ko ɓe ñaamata kon, ɓe ñaama ɗum non ɓe selama. Kono si ɗa jogii ko ɓe ñaamata kon, a jonnaali ɓe, ɓe ñaama, ɓe ñaama e ko jogiɗaa kon, ɓe ñaama ma kadi. Ɗum ɗon woni toɓɓere nayaɓere nden e abwaabul khayr. Toɓɓere jowaɓere nden nde mi yewtata nden ko silatu rahim, jokkugol enɗan ka lewru suumayee. An e goɗɗo hiɗon taƴondirno, lewru suumayee hewti e to haa moƴƴintino. Haray ɗa ɓuri mo baraaji ka Alla nde laabi 100. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, wo dambugal gootal e dambuɗe aljanna hino ton, naatiroytaa e ɗen ɗon sinaa yimɓe tato. Kala on okkorɗo ɗaluɗo ɗum. Goɗɗo ɗala ma ñaametee, hiɗa hatonjini, himo mari feere, o saloo kut. Ñande yiltondiro yo an okkoraa mo. Ko an Nelaaɗo yewti fii muuɗum. Wa an tasila man qata'ak, e nde hiwrotoɗaa on taƴiiɗo ma. Ara inna mo jooni, "Assalamu aleykum." O ɗuurora to, junngo maa ngon ngo tedday. Heɓaa kuuraaji janngo kadi ara fewtaa mo inna, "Assalamu aleykum." Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, wo sellataa ka julɓe ɗiɗo ɓe taƴondira ɓuri balɗe tati. Fa yaltaqiyaani, fa yu'ridu haza wa yu'ridu haza. Wa khayruhuma allazi yabda'u bis salam. Ɓurɗo moƴƴude on ko on adiiɗo innde "Assalamu aleykum." Hino metti non waɗugol. Ɓe jonni misal, no wa'i wa so tawi min e Oustaz Ahmad Julde ɗo men kafaama 1000 euros sendeteeɗi. Si min ni ɓe assalamu aleykum, ɓe ni wa aleykum salam, min senda ɗi e hakkunde, ɓe hendo 500, mi hendo 500. Si min ni ɓe assalamu aleykum, ɓe inari wa aleykum salam, mi yaada e 1000 euro o fo. Hara ko min tun jeeyi. Ɓe ini ene. Joni non an, si ɓe ruttari, jango kadi sa hiwroyike ɓe, ɓe ruttari a yaada e 1000 euro o. A wakkiloto perdugol 1000 euro on, ka wakkiloto hiwragol ɓe yaada e 1000 euro o. Jawabu on ko honno? A wakkiloto. Fi hay mbuuɗi, hay sa wakkilorano fi banaji ɗin, kono a wakkiloray hande kadi fi mbuuɗi ɗin. Joni non ɗo na mbuuɗi jonneteɗa ko, ko ɓuri mbuuɗi, ko wiyete kon baraji. Ko ɗum woni silatu rahim, jokkugol enɗam. Seede jokkugol enɗam hewti ɗo, sunna katiji ɗin hino jaɓodire. Ka fotto ɗo, ja sha Allah, machallah, hin ɗo sunna kati mon, hin ɗo sunna kati mon, hin ɗo sunna kati mon. No tawa e ko addi suumaye kon, fi yo enɗam ɗam jokke, yurmodire. No tawa e ko addi suumaye on, fi yo marɓe ɓen, patron ɓe ɓen, andu alhaali ɓe mara ɓen. Si tawi patron woɗo ittude kooƴe haa ko faala, soƴƴa, hirto, o woni jogande ma ka fajiri on feeri, haa nange muto yo ñaamaari hay huunde, o anday alhaali miskinɓe ɓen, tampuɓe ɓen, o anda kamɓe ɓen ɗo ngan ko ni woni ko wuuriri. No tawa e ko addi suumaye kon. Naya ɓunɗum e himmu kunkun ko addi suumaye, la'allakum tattaqun. Ko fiya heɓu kulol Allah. Enen ɓe tooliɓe ɗo fop, na mawɓe ɓen, na sewɓe ɓen, na karamokoɓe. Goto wawata seeditanade goɗɗo himo hoori. Ko ɗum sini Rasul sallam maaki, "As-sawmu li." E hadisul qudusi, Allah inni, "As-sawmu li wa ana ajzi bi." Deɓe ko wonɗo wadde kon fof, miɗo itti malaikajo ko winda, comptabilisa, ko ɗum ɗo woni joddini. "Illa as-sawmu", wosina korka kan. "Fa innahu li", kan ɗon ko min tigi woni ko jeyka, "wa ana ajzi bihi", ko min kadi woni ko yoɓata joddi korka. Si goɗɗo ƴawi ka biro hum meɗen dow to joni, on mbi bafal ngal. Tawi ñamete ɗen, o yari ha o haari, o memi ha o haari, o yalti, o futti hundukko. Ko on mo andata himo hoori ma o hoora. Hay e goto. Ko ɗum si Allah lanndinoyi ayo, "La'allakum", bela jo onon, no gasa onon, "tattaquna", on hulay Allah. Hara on ñamari, on yarari, on rendari. On darari ko harmi, on wowlari ko harmi, on jentaki ko harmi, on memari ko harmi, on yahari ka harmi. Ɓandu moɗon ndu fof hoora, tere ɗen foppo hande kay nde hoora. Ko ɗum noon "la'allakum tattaqun". Toɓɓere jowaɓere nden e min abwabil khayri. Ko honɗum? Hinde nandita e ndene mi adi yewde ɗa seeɗa. As-sa'i alal armalati wal miskin. On dankotoɗo mo sonnajo wonduɗo e ɓiɓɓe hara modi bo mayino. Ala hay hunde ko kipa. Yaha e gundo dankoɗa oɗo. Siko suudu ñappanamo. Pay koy koy holtinakoy. Sikoy nawni ñawdakoy. Sikoy holi holtinakoy. Sikoy welama ñawdakoy. Sikoy wulli fittanakoy hoore. Hara goɗɗo ala ande ko wonɗa wadde kon sifa ko Seydina Umar waɗayno kon. As-sa'i alal armalati wal miskin. Melaɗo sallallahu alaihi wasallam maki wo kala dankiɗo miskini e alyatima e debbo mayraɗo accida e ɓiɓɓe wo kamɓe ɗiɗo ka hatayni fil janna. O ɗi kolli ɗo ɓurdiri ni, ko ni an ene laaɗo ɓurdiroy toon kadi ga aljanna. Hiɗa andi ɗum lehino ka mon ka hoɗo mon kontotako. Ko ɓuri e hewde kon so ndaari koɗoli meɗen ni, ko enen worɓe ɓen adoto maayde acca rewɓe ɓen. On tawi ko yummiraɓe ɓen ɓuri ɗuɗde e diki kalaɓe ɓen. Ara fo yehi. Joni noon hiɗa andi nenan kaarijo ɗa, yayan kaariyan ɗa, jajan kaariyan ɗa, ko ni hay hunde ala. Suuɗoɗa yaha holtinaɓe. Pay koy koy. Ni ni woɓɓe fuɗɗike miijaade fewndo ko honno koy pay koy an kadi heɓata koy coñci kesi ñande julde. Ene ko honto mi heɓata huyre tewu ko koy pay koy ñaama ñande julde. Hara ko ɗum tun mi woni e miijaade. Hara hay so tawi ɓe ñaami ko ɗum ɗo yonkinta ko ɓe ñaami ko. Andita non ɓen. Sa anditi ɓen, ñande goo Allah huntante haaju mum ka habbanooki. Mawmen ɓe ɓe maakino wo du'a e sadaka na ñande ittande jaaboto. Ñande goo a yahay probléme wi, accident wi, nambara wi, tana wi, ñabbeeli, suto leydi fof daɗa few. Hara ko ñande goo ñamminoɗa miskin, ma aliyatimajo, ma sifa ɓen sonnaɓe. A ñappan ɓe suudu, a naadan ɓe ndiyam, ko ampoule waɗanɗa ɓe. Sabu kon ko mi welti ɗon kon, an kadi Allah weltinanama ñande goo o ittanama ande. Ko ɗum Nelaɗo sallam maaki, "Man kana fi hajati akhi." Kala wonɗo e haaju musiɗɗo makko. Wonɗo wo wonɗo, "Kana Allahu fi hajati." An kadi Allah wona e haaju ma. Ka yawɗa fi yo goɗɗo, yo surro, wata o tampu, yo tampere e sonja ko woni e makko iwo, a yahay toon tun, Allah kadi yaha e haaju ma o. Kene e gunɗo ɗo. Ɓen ɗo woni toɓɓere jeegaɓere nden ko goɗɗo haani wattangol hakkil kadi ɓayle hino woodi ka meɗen hino ɗuuɗi. Toɓɓere jeeɗiɗaɓere nden, nde mi hikkinta nden ɗon, ko umratun fi Ramadan. Waɗoygol umra gooto e nder lewru suumaye. Enen ɓee ɗo e fuu Allah arsikaari e wuuridugo e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. o arsikaari e yi'ugol Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Wonaa feere yi'ugol sahaabaaɓe. Kono Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no anndunoo fii meɗen, en aroyay. Ɓe yejjitaari fii meɗen. Ɓe jonni en moƴƴere on kon waɗata, tawata sa waɗii ko nga heɓay baraaji wano ɓen wuuridunooɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ɗum ko sahaabaaɓe. Abubakar e Umar e Usman e Ali e Aisha e Talha e Zubair e Abdurrahman. Ɓee ɗoo sahaabaaɓe weltiniraaɓe naata e aljanna hara hino wuuri. Ɓe maaki honni, wo umratun, umra gooto waɗaaɗo fi Ramadan, e nder lewru suumaye, ka hajjatun ma'i. Baraaji mun no fota wa ɓen hajjiduɓe e an, min Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Musidɓe julɓe tedduɓe, yahugol ɗo umra ɗo suumaye ɗo, ko bi samanin bakhsi, naa ko ɗuuɗi non. Hay si tawi a waɗata lewru hitaande be hitaande, kono waɗu ka programme ma, inchallah. O suumaye aroowo ɗo, mi waɗoyay umra ka nder lewru suumaye. Hay so tawi ka balɗe 10 arane, ɓay ɗon haray prix ji ɗin no hoyi. Wonde ka balɗe 10 arane ɗo heɓa aller et retour, argent de poche ma fof, hara ɓuratama 1500 euros. A heɓi baraaji honɗum hajjidunoo ɓen e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam? Ko honɓe hajjidunoo e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam? Sahaabaaɓe 124,000, 124 000 sahaaba. Ko ɓen heɓunoo kon, ko ɗum heɓata. Sabu ɗa dépense ɗo 1500 euros. A ƴetta ɗum ñaama ɗo, sooda ɗo oto on yaha ɗo, ɓe bonna ko ɓe lajja ko won ton kon fof, haray non ko yahaare. Kono sa innama yo waɗugol vacances julɗo, balɗe 5 Makka, balɗe 5 Makka, a reway ɗo Allah ɗo haa ñande Allah waruma, hara wawaare hewtitaade rewɗo Allah balɗe 5 e nder Makka. Dalila e muɗum. Waqtu gooto Makka ka suudu Kaaba no fota waqtuuji 100,000. 100,000, goɗɗo wuuray ɗon 53 ans. Hara mo juulude, goɗɗo waɗa waqtu gooto ton, si foton. Jooni non ko hombo e meɗen heɓata ɗo 53 ans nde laabi joyi, ma e nder balɗe 5? Hay gooto. Ɓay gooto e men heɓata nuuɓi ko Annabi Nuhu heɓuno. Sabu 1500 ma euro okkiima ɗi e moƴƴere ɗo fop. Kono hara kontu ma on hino heewi tew. Suumaye hewta ɗo, talloɗa ɗo, ƴawra jolda maratan business oy. Ko koye business oy ƴettata ɗo haa malakul mawti ara ɗeɗɗa ma ɗo, hara a yahaari. Wallahi, yawgol Makka ko neema. Ɗon anndi ko fii honɗum? Nde Annabi Ibrahima daɗi kon, a tippoyay Makka. Si a nanaano ko noddanoo ɗon kon, hara ko honɗum nde eta, a tippiroyta ton few. Yo Allah taw hara en fof en nanuno. Jooni noon, so a yehii toon, a hewtay tun taw ko ya welto taw ina, Allah a jaaraama koy. Jaka kun nopun an ɗo, min iwɗo ka mi wi e nder fulawa nder nder. Hara hay oto hewtoyta toon, sifa ka amen. Hara hay ka oto karan hewtiroyta. Jaka mi nanuno, Khalilullah, njaatigiijo Allah on, mo Allah innde oɗo, wattakhazallahu Ibrahima khalila. On ko noddunoo kon hari ɗum ko ɓural Allah non. Jooni noon juulaaɗo on fana, goɗɗo yanngoo ga fanaaji 100,000, si foto. Juula alansara, goɗɗo yanngoo ɗo alansaraaji 100,000, si foto. Heɓa ɗo ñallal gooto, hara hay jooɗagol ndaara suudu Kaaba ndun tun ko dewal. Ɗa winndaneede baraaji. Na fere noon ko wangiɗa, yawɗa Safa e Marwa, fontuɗa Qur'aana jannguɗa, ƴettuɗa ɗon riyal gooto, okkuɗa goɗɗo, waɗɗa sadaka on ɗon, huntiɗa ɗon, waɗɗa ɗon moƴƴere. Hara ɗin ɗon fof kontaaka. Ko mi konti ɗo hara ko waqtuuji ɗin pet e nder balɗe 5 nder Makka, goɗɗo wuuray ɗo haa Allah ƴettita mo hara o hewtitaaki mo. 1500 euros ma pet. Woɓɓe no lappude ɗo yaha vacances ji mawɓe ɓe ɗo yaara États-Unis d'Amérique. Woɓɓe yimɓe ɗo yaha yawgol Lagine ka meɗen ɗo avec famille o fof na mo hende 7000, 10 000 euros. Hara ɗa wakkili ɗin ɗon, kono a wakkilaaki yawgol ɗo Makka. Haale Allah no jonnuma cellal, mo jonnuma kaydi, mo jonnuma feere. Ɗa mari mbuuɗi kadi, saloɗa few. Ko ɗum woni añangol hoore muɗum. Ɗum ɗon no toɓɓere jeeɗiɗaɓere nden. Toɓɓere jeetataɓere nden ko qiyamul layl, naafugol ngol jemma. Hara na ko waɗeten kon ka juulirde ɗo tun. Ta yondino ɗum ɗo tun, ɗum ɗo wona tun. Kono yo suudu ma non kadi anndu suumaye hewti. Ya heɓu place hun ka nder suudu ma, hara kun ɗon ñande mayɗa wo kun hattoto ma. Ko ɗum Allah inni ka Qur'an e suratu Yasin: "Inna nahnu nuhyil mawta wa naktub ma qaddamu wa atharahum." E batteeji maɓɓe ɗin. Laawol ngol seppirayɗa ɗo yaha ka jaami'u, ñande mayɗa won ngol fesete. Ko yi'ayno ma kon fof fesete. Nokku ka juulaynoɗa ɗon saaji ɗon fesete. No woodno sahaabaaɓe ɓen fop noddaynooɓe Nelaaɗo, ɓe ina sincanan ɗo nokku ka mi rewa Allah. Hara sa naati ɗum paykoy ko fof no anndi ɗon ko ɗon baaba juulata. No annda ɗon, sa yehi ɗon, hara a naati ko wiyetee kon halwa. O anndi ko wiyetee halwa, na no faamire, ko weddagol. Hara yehi ɗon jooni, a kuppi relation an e sonnaaɓe, a kuppi relation an e fayɓe, a kuppi relation an e aduna few, ƴetta relation jooni hiɗa telefonude an e taguɗo kammuuli e leyɗeele ɗen. Hakkunde ma an e Allah. Conci ɗin ƴettaama, a laɓɓintinike haa moƴƴi, A fewti Rabbu samawati wal ardi. Allah miɗo faala, okora. Allah miɗo huli, mi torike ma dandan. Allah miɗo torike renan, aynan, dandan, dandana. Hara a heɓay e kunnukke ɗum ɗon ka nder suudu ma e nder ɗi jemmaji. Mi wata goɗɗo yondinor ɗum ɗo tun. Ɗum ɗo ko ɓuygoy, kono ɓeydu kadi ka suudu ma. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, watan waɗu juuɗi moɗon ɗi wano wa berɗe, hara ton juulataake. Ko honno non woni a waɗirta ɗum, ko sa naafay ka nder juuɗi ma. Findina pay koy koy, andina ko hay sa addiray kun ɗo tun kun doga kun yara ga, kono yo ku yi'u baaba no juula ka nder suudu. Kono si ku yiyata ɗum, ñande na ko juuɗo, haray no sattani ko. Ɗum ɗo no toɓɓere jeetatamere nden. Toɓɓere jeenayamere nden, sadaqatun fi Ramadan. Sadaka ittaɗo e nder lewru suumaye. Ko ɓurna ɗon ɓe maaki, o afdalu sadaka. Kala sadaka ko ittuɗen kon fop, ko ɓuri e moƴƴude, sadaqatun fi Ramadan, ko sadaka mo ittuɗen e nder lewru suumaye. Ɓay ɗo ko sowete ɗum, sowete. Sendiniren noon sadaka on e zakka on. Zakka on ko yiɗuɗa a yiɗa a ittay. Sadaka on ko sayda faala itta. Zakka on ko Allah waɗi geɓal miskinɓe ɓen ka jawdi ma. Ɓay o jonnima jawdi, o jonnari miskinɓe ɓen, o inni chaque 1000 euro ƴetɗon 25 euro jonna miskin oy koy. Hara e noon lanniri. Amma noon sadaka sa faala itto, sa faala accuɗo. Ɗiɗa ɓum ɗum kadi zakka on, nda on tigi innu mi ittay ka suumaye to. Sa itti zakka e suumaye, sa itti zakka hara hina suumaye, baraji ɗin ko gooto. Amma sadaka on mo ittuɗa on ka nder suumaye, ko ɗon baraji ɗin ɓuri ɗuuɗde par rapport harna e suumaye. Jon noon jawle ɗe wattanen hakkil moƴƴa, kala mo ittaari zakka, yo wakkilo itta zakka. Fii no zakka on kadi ko ɓuri hanndude e hendagol ko miskinɓe ka jawdi ndin ɗaɓɓa ɗon. Zakkaji ɗin kadi, ta goɗɗo toroma ɗo joni sunna kadi, inna joni mi eɓɓanay ha ton. Sila wowno ittude goɗɗum, ittu ɗum ɗon jonna mo. Zakkaji ɗin jonna hanuɓe hendade ɓen. Goɗɗo jonnata zakka on kadi, kala neɗɗo tawata dépense makko ka woni ko fawti. A jonnata on no few. Toɓɓere jeenayaɓere nden e ado sakkitore nden ko honno? Ko birrul walidayni, ɗiggangol nene e baaba. No moƴƴi, kono tentini kadi ka lewru suumaye ɗo. Sukaɓe yo jento nde toɓɓere ɗo Qur'an. Allah jaabini kadi. O inni kanko Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma, o anda gollal moƴƴal naɓaygal goɗɗo aljanna ɓuri ɗiggangol nene e baaba. O andi o innaari alaa koy, kono o inni kanko on o anda. Si tawi noon on ɗon anda, mi anda, haray ko hommo e men woni ko andi. Ko ɗum ɗon woni ɗiggangol nene e baaba. Ɗiggangol nene e baaba no ari e phrase ji ɗiɗi, yewtereji ɗiɗi pet. Accu, mi acci, waɗu, mi waɗi. Haray a ɗigganiɓe. Wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Nene e baaba yamir. Alhaali ma o woniri wo no woniri. Si nene e baaba hino tikkanma, andu Allah hino tikkanma. Fii honno ɓe yamirtama sina ko moƴƴi. Si tawi hiɗa faala andugol Allah himo yarlanima, mo weltanima, ndaaru alhaali ma on hakkunde ma an e yumma ma e bemma. Ko ɗum wa akhiran, Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, ko kamɓe toranoyta ɓe yiɗa, ɓe weltoytako, tanki aaden gooto e mofte maɓɓe ɗe no ka nder yiite jahannama. Ko ɓeɗo non inni yo Allah luttino, yo Allah luttino, Jibril inni yo Allah luttino e ka nder yiite. Wuuri ɗo yumma mum e bemmu, haa ɓe ɓe faati, tawata o yanganaki ɓe, a kurkanaki ɓe, ko wata wonde sabu ko okkoye ma aljanna. Nelaɗo maaki amin, Jibril wi amin. Hadis lolluɗo mo annduɗen kadi. Joni noon si tawi Nelaɗo inni ya luttoy, Jibril inni ya luttoy, ko Allah yamiri ɓeɗo ɗiɗo, ko hommo yaltinoye ma ka yiite? Sabu ko angal ɗoftagol o yummirawo e o mawɗo ɗo. E hille ko ɓe woni sabu a woodede e hoore o aduna. Na dey fii hiɓe julɗi ma ɓe julɗa, ma hiɓe labba ma hare ɓe kaani. Hande kala ko heɓuɗa, kala ko heɓuma e hoore o aduna, o kamɓe woni sabu a woodede e hoore o aduna ɗo. Si ko julɓe, a ɗoftoto ɓe. Si wona ɓe julɓe, a ɗoftoto ɓe kadi. Ko Allah inni, "Wa sahibhuma fi dunya ma'rufa." Ya wondir e maɓɓe dey e hoore o aduna no ɓuri e moƴƴirde. O naadaali ɗon diina few. Ko ya ñamminɓe, ko ya holtinɓe, ko ya teddinɓe, ko ya honnuɓe, ko ya ñawnduɓe, ko ya nananɓe kadi. Ɗiɗo ko waajibi e hoore ma an ɓiɗɗo o. Dalil meɗen e muɗum, Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, ñande go goɗɗo warno, inni Nelaɗo, "Min dey komi nene ma e bemma." Toɓɓere sappaɓere nden, ko mi andintinta ko salatu tasbih. Julde subbun hinnango ngon, e wowlino ɗo kadi ko feƴƴi. Yo on tigi ekke wakke aɗum waɗa ɗum non, hay sey ko nde wotere ka nder lewru suumaye ɗo. O salatu ɗo, karamokoɓe no yeddodiri e makko. Kono min baabi tarhib, ka ler ɗingol, wakkilo waɗa. Ko Nelaɗo noddi bappa mum, "Accu mi janna ma hunde. Si a waɗi nde ɗo, Allah yaafoto mo bakkatu ma janɗi fanɗi, suuɗi feeñi. Ko annduɗa fi mum e ko annda fi mum, e ko adi e ko sakkiɗa, ko tewiɗa e ko faljuɗa." Bappa maɓɓe ni jonnan ɗum ɗo, yandi bobo. Ɓe ni juulu darɗe nayi. Ɗen darɗe nayi, sa dari ka wi, "Allahu akbar," a jangi Fatiha, a waɗi simore. Wi'a subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, haa timma nde laabi 15. Ka dariɗaa ɗon. Sa durike ka koppi, waɗa kadi sifa mum kono nde laabi 10. Sa ɓantike, waɗa sifa mum kono nde laabi 10. Sa sujjoyi, waɗa sifa mum kono nde laabi 10. Si a ɓantike, waɗa laabi 10, ado a sujjitoyde. Sa sujjitoyi ɗiɗaɓum, waɗa laabi 10. Si a ɓantike ɗon, ado a immanaade darnde ɗiɗaɓere nden, waɗa kadi laabi 10, immanoɗaa ɗon darnde ɗiɗaɓere nden, waɗa laabi 15. Darnde be darnde ko hawrata ko nde laabi 100. A heɓaari feere, lewru be lewru waɗu nde wootere. Sa heɓaari feere, hitaande be waɗu nde wootere. Sa heɓaari feere, waɗu nde wootere pette e nder ngurdam ma fuu. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala on, ko ko mi wolɗo si hawrondiri e sawaba, yo Allah faami on newon non waawugol gollidirgol. Si fay faljere woni ton, haray ko mi woni ko falji. Miɗo tori Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴereeji ɗin fop ko woni e nder lewru suumaye kon, yo Allah waɗu geɓal meɗen. Kambaaji ko woni e nder lewru ndun kon fop, yo Allah on danda, danda o, danda ɓeynguureeji meɗen, danda denngaangal julɓe ɓen fof, mawɓe men faatiiɓe ɓen fof, en toriki